weltaade e TV arde hollude hannde fulɓe holno mbawirton nande e oɗo chaîne. Eyyi bandiraɓe, son naati e téléphone aji moon walla e ordinateur moon to junngo ma ñaamo ma yii to winda ɗon s'abonné, oɗon mbawi ɓoƴƴude ɗon junngo moon ngam mbawon wadde abonné e chaîne he. Caggal son mbaɗi s'abonné moon jiiɗon ene waɗi hunde wiyetede cloche de notification, on ɓoƴƴat hen ma addan moɗon ko winda ɗon en wiya tout woni fof. Son ɓoƴƴi ɗon kala ko chaîne o wawi nannude oɗon mbawa yiide mbok jeeyon e programme he. Kala kono kam o leliɗi mataw ko jiɗi ko hen yimɓe tan wala hawla wala sukaɓe kii gorko e debbo ɓe wujji sakam ɓe jogui wallay kala hewnede sak ɓennani ɗum la ilaha illallah wallam wallam debbo debbo andi galmo est ce que a ko galmo ala andi mo andi galmo wallam hen biyam wallam sabi ala kala ma yi kasi ni umma umma alhamdulillah umma umma biyam la ilaha illallah alla ko tukaw de ka an salam de la kasi na ko de la be la be tabatu na na nan qural fana dumba uro cerno atunga posaya jeyen mbolo el bogi jeyenabe rabia nabe ko biyo jawbe sare baboya ko biyo jawbe sare almani jamaji jetadi e juma woni jenai dude tu sobe ne bismillah assalamu alaikum لا اله الا الله امي وجه وجه من بين ميمونه ها يا ما ده انت دي ده ده سي ها امي ها ميمون تو ساك امي رب وجه لا اله الا الله بيجر اجل اجل اوكي ميرسي بو بكر بابا جوما ميمونه ها وجه لا اله الا الله الحمد لله رب كو وجه امي yo jonno sagam ma ar ko eggal goy ha e mi mono ko o wala mam ko ke mbaa jam ko mbaa dari ga ko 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 tuule de boy sa wuji ko mi sa do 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 ay gane do ko tam la ni ko may mono yi ha o o ko wuji ma e ko wone ma ha ko minum dem suuda alhamdulillah allah alhamdulillah eh to ko to wala da wa hal min da ajaram alhamdulillah rabbil alamin wallahi han me ha ara eh ara ko be dab in jadi bujje kay mi mi yi bana ba wala dum kay ko alhamdulillah rabbil alamin jeb wati ma hay tar wati ma hay tar mi mi ti ar wal halde ma hay tar mi jeggi bu jam saka bi yam mi yi bana dum kay ko alhamdulillah ni kan de fay tam kay ha ka ha ma ha yo yo ci ha ko ma mi leji dum ha wallahi am me mu na wallahi am me mu ya wu be ya wu ya boy ni wuja alhamdulillah ni dal ni mi yi ma mi yi saka alhamdulillah ni dal ni ya wu ya ni mari alhamdulillah ni dal ni ba wonon arade garno do hitande fo ha
Hofbaan, ja, Hofbaan. Ze hebben een baroot. Hofbaan, een baroot. Ze hebben een mooie woord.
Wallahi TV ardi hollude hande fulbe holno bawirton nande e odo chaîne eyo bandirabe son nati e téléphonage mon wala e ordinateur mon to jungo ma nyaama ma yi to winda don s'abonner odon bawi bojude don jungo mon gam bawon wadde abonner e chaîne tagal son badi s'abonner mon jidon en wadi hunde wetende cloche de notification on bojjat hen ma adan modon ko winda don en wiya tout woni fof son bojji don kala ko seno wawi nanude odon bawo yide mbok jeyon e programmer